kitabu 12 babu 10 darsu en kam lakhasul fiqh no yewta en fi walimatil ars madum fi walimatil ursi mana nyamete defete don kapera kamariyas nyamete jombajo aslul walima lasli nyamete defete don kapera tamamu shay ko fi timmingol hunde den wa ijtima'ihi e moɓodirgol mayre yuqalu no wi'e awla marrajulu e gorko on defi ida ijtamasi moɓodirama ida ijtamasi moɓodiri aqluhu haqqille makko den wa khuluquhu e ngikku makko ngun innate awla marrajulu kan afwan gorko on hilli fama fi'ete dum ida ijtamasi hawtodiri aqluhu haqqille makko den wa khuluquhu e ngikku makko ngun summa nuqila refti egge hadal ma'ana on do ma'ana non joni ila tasmiyati summa nuqila refti egga hadal ma'ana o do ma'ana ila tasmiyati faade innutugol ta'amil ars nya ursi nyamete pera on bihi e mudum legitima'i joni kadi sabu hawtondirgol arajul gorkon wal marate sonnajo bi sababi ziwaji sababu desal wala yuqalu wawlatake li ghairi ta'amil ursi siwana nyamete denna pera on tigudundu walimatun ko walima min haythu lugha imorde nokku lugha on wa arrafa al fuqaha yomirabe gande ben faamu be hino andini dum wa hunaka hino don at'imatun nyamete tusna mono defane limunasabati sabu naforeji kathiratun dududi likulli nawran goto kala minha mudum ismun khasin indi hertinde wa hukmu walimatul ursi nafore defugol nyamete kati gudu annaha ko sabudun sunnatun ko sunna bittifaqi sabu fottangol ahlal ilmi jomirabe gande ben wa qala ba'dhum uriyo gay mabbe hino yewti bi wujubiha sabu waddagol mudum li amrihi sabu yamirgol makko kanko nela sallallahu alaihi wasallam biha fi defugol gol wali wujubi e wobbe go kadi no yewti fi waddagol ijabati da'wa notagol noddandu mo noddama ilayha faade nyamugol nyamete pera on faqad qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam gomdina la lama kanil abdurrahman ibn auf radiyallahu anhu hina akhbarahu tumando humputuno nelado annahu no kanko tazawwaja o jombi be makani mo awlim aw yawde defa walaw bi shatin hay ko damme lirtuda sabu non woni hari nelado hino andiri mo moyen muttafaqun alayhi wa awla man nabi sallallahu alaihi wasallam nelado Allah kadi defuno ala zawjati e do sonnabe makko be jombono ben kander diina islam baawo moyen hebi ke seeda wono zainab nene zainab wa safiya e nene safiya e binti huyay wa maymunata e nene maymunata binti al-haris wa waqata be waqintini kadi iqamatu nyinnugol walimatul urush nyamete pera on mawsi'an yaajudum yabudaw ko tata hino wawa fuddade min eqdi nikah imorde humugol dewgal ngal ila intiha faade lannugol ayyamal urusi nyaldi pera on nyaldi jombajo on wa miqdaru walimatul urushi embere ko nyamete nyamugol fi jombayagal fi pera kala ba'dul fuqaha yoga jomirabe gande be hino maki innahu wonde dum la yunqas wawata duytade an shatin fi e gaidam mi fiw mana gerto guttu wawata sillude wawata duytade dammi ko be wona dammil nattil do wal awla ko buri hanude tode aziyadatu ko beydugol alaiha e hore dammingel li mafhumi sabu famigol hadith abdurrahman bun awfu o do hadith mon elado makani abdurrahman bun awfu be maki awlim defu walaw bi shat haysi ko dammil hada dum do non ma taysir dalika ko ndude ne wagol dunde wa illa sona dum fa bi hasbul muqtad miqdarati haray ko embere taga on tigi on wa gada awla man nabi sallallahu alaihi wasallam gomdine la dallam defi ala safiyata nene safiya baabe jombibe ne laado defuno bi haysin o nyamete wete do haysi do kon woni dum o wadum addaqiqu ko nyamete sewdo addaqiqu ko condi wasamni e nebban wal aqti e kosan yornadan condi bira yukhallitu tawata hino jillindire baadu ayo gaymo baadin yoga ko du wete bahisin
si tawi woni condi e nebbam e condi kosan yornaɗa jillidirama ko ɗum wiyete baysi andi ko ñamete welɗo satta pirijo ni goy wa wada'uhu ala nat'in ɓe waɗi ɗum e hoore miran ma wi en pileti sahirin tosoko fadalla dalika ɗum ɗo no tindina ala ijza'il walima e dow sendugol ñamete on bi ghairi dhabihi shati e ala ijza'i e dow dagingol al walimati ñamete pera on bi ghairi dhabihi shati ko alda e defugol dammilta e moyen mum ala wala juzu dagota ko al israfu feƴƴintingol fi walimatil ursi e ñamete pera on kama yuf'alul ana wona ɗum wona gerdirede hande min dhabihil aghnam modde hirsugol dammi alkasirati ɗoɗuɗi wal ibli e ngeloɗi wa taksiru tami ɗuɗɗingol ñameteji ala waji dhabhi e dow bange hirsugol wal israfi feƴƴintingol thumma la to kal refti ɗum fo kadi ronke ñamede rahara ɗum fo ñametake balskoni yakunu laato balskoni yakunu koye neɗɗo wonu ma ilan ko ɗuni oñiɗo tilkal at'ima e ɗiɗo ñameteji walluhum e tebbeli e balskoni yakunu ɗum wona ma mu'alan ko ɗum woni tulindira ɗum tilkal at'ima ɗiɗo ñameteji walluhum e tebbeli ilqa'u ha feragol ɗum hande kadi fi zabalati e kanyogeji wa hidara ha e hibbugol ɗum bonna fa hada ɗum ɗo mimma tunha anhu sharia e ko jiya ɗum e ko sharia on haɗi few wala tastasiguhu sharia on newinali ɗum ɗo wala tastasiguhu jentotako ɗum ɗo jaɓata ɗum ɗo wala uqulu salima haqqille hisuɗe ɗen wa yukhsha hino hulatode ala fa'ilihi e dow golluɗo ɗum ɗo on wa man radiya bihi e kala weltorɗo ko oɗo waɗi kon haray no hulanamo nde heɓata minal ugubati immorde lette wa zawali ni'ima e ɓooregol nema on fewɓaja kanko so heɓi ko bonnugol idafata takkugol ila ma yushabu faade konko wawata wondinde tilkal wala'im ɗiɗo ñameteji defaɗi alfahmatu ko ɗum woni mantagol min asharrin e immorde e boneji wa batarin e bongugol wajtima'atin e moɓodire ɗe andanɗa hoorema la tuslam ɗe wawata hisude fil galibi e ko ɓuri ɗuɗude kon minal munkirati immorde e moɓodire añaɗe wagadu tuqam gomɗi hino ñinne hadihil wala'im ɗiɗo ñameteji pera fil fanadik e ko wiyete kon fanadik wa yusalu hino heɓo fiha e muɗum min tasahuli nisa'i immolde welsindagol sonnaɓe bisitri suuɗugol ɓandu muɗum ɗum wal ihtisham e ko ɗum woni andanɗa hoorema e jillodirgol e ɓiƴƴodirgol wahtilatu rijal e jillodirgol e worɓe ɓen bihinna e maɓɓe wama yuhsha e konko hula min awaqibihi immorde e lette mum wal wahima e tampireji mum sonjaji muɗum faqad yatakhallal gomɗi hino sorto iwa tilkal ihtifalat e ɗeɗo welsindare aghanun e ko ɗum woni jamfaji wa mazamirun e fooli fenji way julabulaha hino poɗane ɗum ɓannane ɗum almatribun e ko ɗum woni yimoɓe alfusqatu fasiqiɓe andanɗa hoorema wal musawwirun e tiroɓe photoji azulmatu toña yankoji niɓɓutuɗi alladina ɓen yusawwiruna nisa ɓe no mbadina sonna ɓen wa yusawwiruna al arisin ɓe mbadina jomba ɓe maye ɓen watu hudaru halke bonne fi hadil haflati e nder ɗeɗo welsindareji amwalum kasiratun jawle ɗuɗuɗe min gayri faidatin akhi ko alda e nafoore hay hunde ko alda important fus balskoni ala sabilil fasada ta ɗum ko bonnira ko façon lawol bonnere wal ifsadi e bonnere e falyattaqillaha yo kala siforɗon yo hulu Allah
man ya'miluna kala golloɓe hadil amal ɗiɗo golleji wal yakhshu yoɓe hulu min uqubati morde lette Allah den kala taala la daali o kam ko jel halaknan ko mi halkimni kadati morde sare batrat bungirde mantode maishata ngure mayre on ɗuuɗi وقال تعالى وكلوا واشربوا ولا تسرفوا إنه لا يحب المسرفين وقال تعالى كلوا واشربوا من رزق الله ولا تعثوا في الأرض مفسدين والآيات آية في هذا في أو معنى كثيرة هي دوري معلومة هي أندا كد ويجب نودي على من دعي دو كلا نداد لحضوري في توغل وليمة العرس نيامة دفع دون كجنبدو أن يجيب الدعوة نوتو نداندون إذا توفرت استيوني تمي فيها اندر نداندون اندر جماع هذه الشروط دي شرط جيدو وون دي أردونا دي كنتي دو جوي الشرط الأول شرط يرانون أن تكون كندلاتو هي الوليمة أن تكون دلاتو هي الوليمة أولى أرى كو نيري بيرا برندي هندو فإن تكرر ستيوني في نام إقامة الولائم أن تكون دلاتو هي ندو نداندو هي نغال جنبغال الوليمة الأولى ko jombugal aranangal bimana ara ko defande aranere ni wana defande jara wadanoma fa in tukarrara stawini filli nama iqamatul wala'i min yinnugol o defugol do li hadhihi munasaba sabu o important goto do lam yujib alayhi harayta on tiginoto dum don huduran e tawegol dum don ma dama beyditama alal awwali hore aran tay kaari nodditi en hino defi ñiiri jama mo jombude kaari hande en yehi en participe en nafike o yilti o noddi en kadi jango haray de himo defude fi ko jombuno kon o yarowani ma yontere hande ma baaw duubi sappo himo waddande mo kadi mariasi go kadi haray dum don nayo yeh few le kawli sallallahu alaihi wasallam sabba ko ne laado al walima ko yete ñiiri jama awwala yawmin kaka arande nyallal haqquri hande wasani dimmun ma'rufun dum don ko anda dum wasalisu tatabun dum awariya dun don ko yingo sumatun enani rawahu abu dawud wa ghayrihi wa qala shaykhu taqiyuddin o do shaykhu yomaki yahrumu hinu harmi al aql nyamugol wadabuhu hirsugol az-zaidi kala ko bediti alal mutadi e do mboka andaka kan fi baqiyatil ayyam e nyalaadi hedditi di walaw al aadatu haystayuni non aada on faalahu woni ko huwi dum awli taf rihi ahli walawil aadatu haystayuni non ko jaggitobe ben faalahu woni ko huwi dum awli tafrihi ma ko weltingol ahlahu yimbe makko ben walawil aadatu haystay ko aada mabbe on hara aada mabbe on ko no way faalahu hara kon aada woni ko huwi dum awli tafrihi ma ko weltingol ahlahu yimbe makko ben wa yu'azzaru aray on don ko nyaadantedo in aada stayuni o ruttitiki o fillitiki e wadugol dum الشرط الثاني شرط ديمون أن يكون كندلاتو الداعي نودادو مسلما كو جولدو الشرط الثالث شرط تبون أن يكون كندلاتو الداعي نودادو من غير الأسات وناجيادو يدو بألا المجاهرين فينيم بالمعصية جيجين الذين بين يجب وقتي بهجرهم بوتتاغول بي الداعي نوددو sarti dimmon ko ne lato adda inoddo musliman ko juldo sarti tabon ko ne lato adda inoddo don wonaje yaado yeddube alla fenyimbe geji din be bendanda hore ma no waddi hijirum firgol be ashartu rabi sarti nayabon an yu'inahu ko de wallito to ma adda inoddo don biddawata an yu'inahu ko de o fandorta dum adda inoddo don biddawati noddando wa yakhussuhu o hertinamo bi Allah takuna de lato ta ka da'watu noddando amatan ko general wondo hino invita ashartul khamis sarti jawabon Allah yakuna ko de lato ta ko fil walima ender nyamete on kapera don munkarun anya dum ka khamurin wono bere wa aghanin e ko yete kon aghan wa mazamir e foli fenji wa maturibin e ko piyete kama yufsal wono du woni heborde fi ba'dil walaim e yoga e peraji hande di anduden surtout kamede lagine do fi hadal waqti o do waqtu fa idha tawafarat sitimmi hadhihi shurut do sartiji akhi wajabat harayno waddi ijabatu da'wa notagol noddandum kala noddado
li qawli sallallahu alaihi wasallam sabmaku ne laado sharru ta'ami ko buri bonde nyamete fu ta'amul walima ko nyamete pera ko fi honno yamunauha dawete nyamete o man yatiha on arowo handi e okkorede o yudu a nodde ila ya faade man ya baha on salotodo ramalla yujib kala mono taake ko alda e ganda fakada sallallahu wa rasulullah regum do yeddi Allah ene laado yo Allah dandu en amin rawahu muslim ko imam muslim ko filli hadith on way sannu hino sunnina ilan nikah fenyingol desal ona jombugol e konko hum suuda jomba na ko laba ay ko ni izharu ko fenyingol dum way sha'ati e sakutugol fi mun le kawli sallallahu alaihi wasallam mak ne laado a'linun nikaha fenyine fi desal wa fi lafsin naade kongol maki azhirun nikaha fenyine fi desal taw suudu taw jombo e gundo rawahu ibnu majah way sannu hino sunnina ko sunna ad-darbu pigol alayhi e hore mariasi on biddufi e dundu hoy dum ko jimbe hoy hana sifadi jimbeji jani wadanadi luro jimbe hoy tusuko ni poti hoy tappugol dum no dagi li kawli sallallahu sabma kun la Allah faslu ma bainal halal wal haram ko sendindiri hakkunde foli fenji dagi din e harmudi din as-sawtu ko hitongo waddufi e koy don dundu hoy finni kahi ka der desal rawahu nasai kama am nasai on ko fil hadith wa ahmad wa tirmidhi wa hasana alay ko do darsu meden kadi gasi kala ko famini awa ko famina ki o noddalan kanimero telephone ji